الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على فضله وإحسانه، أمر بالصبر وأثنى على الصابرين ووعدهم أجرا عظيما، والصلاة والسلام على عبده ورسوله القائل: والصبر ضياء، وآله وصحبه وسلم. إخواني وأحبابي في الإسلام، مشايخ الأجلاء، دنتل ميدان حوار، دنتل ميدان أندو ديننا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا باللقاء المتجدد. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا جميعا من الصابرين وأن يختم لنا بالصالحات. بندرا رجل بتد ودن جتجيوم رارو تقدو بندو فواري بول المكو يدو ميرن يمجري جمكو ديو يبتو يدو من جيوم رارو يمري كو يتو منيال كو ومانتي هاجون منيو بدومي بي منيال بي الله فرني الله فرني بن جب دي موند يرمين دي الله يكيسال الله يوان يمجر مكو ونلا رمكو بيدو والصبر ضياء كو يتو منيال كو هاجون كو ندنير كو جلبين دي e ko limiyer ha jone bernde juldo wona e koreje galle makko wona sahabaabe makko e dun non bandiraabe julbe teddibe dental meden hiwar dental meden andu diina ma en calmini salminaade diina l'islam en duani ma fofof e gardogal cierno meden alhasan ba hafizahullah e dendangal serembe jinnaabe jortotobe do e dingiral he ha e hatantebe dente meden diimi yankoje en gari e jilaw meden e sira deftere meden riyadus salihin li imam an-nawawi rahmatullahi alayhi eden nyaago joomiraado tabaaraka wa ta'ala de wadata en ha joni eden jiya e munyobe duumotobe munyal e tabitobe e munyal be e nyaage joomiraado timminan en golleji mujj ibadallah اتقوا الله تعالى في جميع أحوالكم واصبروا على ما ينالكم من البلاء والمهن فإن الإنسان في هذه الدنيا يبتلى بالخير والشر كما قال جل وعلا ونبلوكم بالخير والشر فتنة وإلينا ترجعون إذن بصدره الدال سبحانه جل جلاله إن كدها جون باغن منجي إذن دانغل جئمن الحالي جميدن دومو دن إمونيال e gila to yete musibaje balawuji di Allah jeri boto di Allah yewndo to ha joni jiyabe be e neddo bani adam yo andu ha joni bani adam dam do ngurnam la budda o jeri be so haaji Allah na jeri boro yimbe be ha joni modjere no be jidire ni be keba jewdi be keba ko holara be heba ko yete kongu be heba ko yete lamu be heba ko yete bibbe e Allah jeri boro be bangi to modjere o jewa holno be badirta holno be gollirta Allah na jeri boro yimbe be kadi bangi to bonande musibaje nyebule chadele kulhuli e dum fode Allah wadiran do ha joni ha kanko jomirado tabaaraka wa ta'ala sunali hikmatin ya'lamuhu hu ko jawla tan ha joni Allah wadir don ko hikma mo jewndo yimbe be e haa jeri bobe no wiri khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah tagi maydo tagi ngurna ma haa jeri bo yimbe be hol burdo mo jinde golle ko sabu dum wiye deftere mako teddunde ونبلوكم بالخير والشر فتنة وإلينا ترجعون ما من جري برون هاجون من جري برون بنيت مجريج فتحو جهاجون من بران يومي أن فتوى كويت فتحو من بران كويت من قدس أرزقاج من دك كويت هاجون جلل من دك كويت عافية من دك كويت هالر من جري برون بنيت مجرن جيدون أني والشر هاجون مصيباج دون فو الله يكو فتنة كو جري باريين ببئ ene fon dotto dan ko faade Allah no wi ilayna turja'un fal 'abdu bi hajatin ila sabri e maccuro hajon na hatu jini mun wala qad zakara Allah tabaaraka wa ta'ala as-sabr fil qur'an fi 90 mawdi'an fi qur'anihi al-karim wa qila huwa nisfu al-iman e Allah hali hajon no ko je chapande jena e daftar ma fondo mo hala ko wete o ma yamira ko wete munyal o ma hirjina hajon ko wete munyal kanko jomirado tabaaraka wa ta'ala no ko je hajon ye e chapande jena e wiyama ha joni ko wiyete munyal ko woni feccere e ha joni ko wiyete andanda hore ma munyal wiyama ko non feccere imanagal eden jokka e damal meden totobi wal ha joni e dero deftere teddunde woni babu sabri damal kala wal ko fati munyal e kanko gando fuddori ko ayaje qur'ana ko adi hadifeje de no fudirno ni
e wo fuɗɗori konngol joomiraaɗo tabaraka wa taala ɗo allah wiyata ya ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqu llah laallakum tuflihun. Allah wiya hemo gonɗinɓe allah muñe e muñcoɗe duumoɗe e muñal tongoɗe e muñal he mbele oɗon male e ngal ɗo damal en jehino e muɗum ha en jottima e hadisi sohaybin radiallahu anhu hadisum tawil e kanko oɗo hadisi sohaybi ko hadisi juutuɗo eyyi mbo nelaɗo haaltanta sahabaɓe ha joni laatinomal lamɗo ha joni ko ari sahabaɓe lamɗo bonɗo e joguinoɗo fimde bonde lamɗo kefero e kanko lamɗo omo joguino bilejo ha joni mono gollanowo bilew nde yeeha bilejo on naywi ha joni o neeli faade e lamɗo o o wi o lamɗo o neldumo cukalel ngel o jenguinte bilew kanko o naywi eyi en kaalino ha joni no lamɗo o neldirimo cukalel ngel o jenguinte bilew en kaalino ha joni no machiatullah eno haajande allah heftori cukalel ngel eyi ha o tawi gandu ha joni ganduɗo taw hiɗi joom gandal e lawol he e no watti jooɗorade kanko cukalel ngel o heeɗo ko on haalata ko e ha o watti janngude muɗum ha o janngi o heeɓi gandal o heeɓi koyete fimde o heeɓi koyete tawhid e hano allah jarigori cukalel ngel watti sellinde ha joni ñawɓe e ha joni kanko lamɗo caggal mum ha joni o ƴelliti o nani cukalel ngel alhaali muɗum o nangi cukalel ngel o lebti ɗum o torli ɗum o serano omo lebta ɗum e ha cukalel ngel holloyimo ha joni gando o joom tawhid yanke o e hano lamɗo o wardi no wardi cukalel ngel eno wardi gando o eno lamɗo o lebtiri ɓeeɗo yimɓe dendagal gonɗinnoɓe ɓe foof en kaali ɗum ñanden o asi ko wiyete gambi o asi ko wiyete ɓulle o huɓɓi hen jeengue o wi kala murutake e fimde makko keferagal ha joni o wedde ɗum e jeengue he e caggal on ɗon hadise sen ƴeewi e ko hadise abi hurayra radiallahu anhu woni les muɗum e oɗo hadise ha joni kadi en paami ko wiyete ɓural wongal ha joni e muñal so tawi neɗɗo muñi ko allah jariboto yimɓe ɓe ko e oɗo hadise abi hurayra radiallahu anhu omo wiya hen anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal يقول الله تبارك وتعالى ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسب إلا الجنة رواه البخاري وإن الله رمد عليه الصلاة والسلام نبي جوم الله تبارك وتعالى إن حال حديث القدسي إذا قلنا فجاك وما حديث القدسي قال الله تبارك وتعالى يقول الله تعالى يقول الله عز وجل eyi ɗum ɗo foof sen nani ɗum ha joni ko made hadisil kudisil janil eyi kanko allah omo haala e oɗo hadise o wi mali abdil mumin indi jaza'a woni jeyaɗam gonɗinɗo ala jobdiɗo am min allah iha kabattu safiyahu somi tami ha joni cuɓaɗo makko jiɗaɗo ma ko korsinaɗo makko min ahli duniya eyi ɗum noon taw ko ɓiɓɓiyiko ha joni maayi ko ɓiyiko walla ko taniko walla ha joni ko miñiko walla ko mawniko walla ko jinnaɗo makko iha kabattu somi tami ha joni safiyahu jiɗaɗo makko korsinaɗo makko min ahli duniya won mayɓe ha joni min ahli karabati e yimɓeɓe o jiiɗi summa tasaba caggal mum ha joni o ɗaɓɓi baraji ɗo allah o wi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun o haali oɗo duwa o eyi ha allah wi o ala jobdi ha joni ko joɓan momi illa aljanna ɗo sona aljanna e allah wi ha joni jobdi ha joni oɗo neɗɗo muñirɗo allah ko aljanna rawahu lbukhari e caggal muɗum ene toon hadise mumen aicha les muɗum wa ana aicata radiallahu anha annaha salat rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an ittaun fa akhbaraha sallallahu alayhi wa sallam annahu kana adaban yabasuhu llahu taala ala man yasha fa jaalahu llahu taala rahmatan lilmuminin fa laysa min abdin yaqau fi ltaun fa yamkusu fi baladihi sabiran muhtasiba يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد رواه البخاري ومن بندرا بجلب تدوي ودو حديث يومين عائشة أمو يهن يو بلاد ونمك كانك ودو أم المؤمنين يومين عائشة أمو حال قائن الأرمين عليه الصلاة والسلام وبيها جوني سألت رسول الله عليه الصلاة والسلام عن الطاعون ومن نام نمان الأرمين أدو نيو بيته دو الطاعون هندسين كدرين بيان كورونا فيريس eyyi ɗiɗo ñabbuluɗi allah wurtata e yimɓe ha joni caratoɗi cakittoɗi e nder mondo e nder aduna he eyyi ɗum ɗo wiyete ñaw taun go choléra ha joni ko épidémie eyyi nasalullah alafia kanko yummen aicha o namdi nelaɗo meɗe wi so tawi ñaw ari ene huuɓiti ha joni yeehi yettima e leyɗele fofoof
فأخبرها صلى الله عليه وسلم للرحال يمن عائشة وفي كان عليه الصلاة والسلام وي أنه كان عذابا يبعثه الله تعالى على من يشاء ويقول دي ونكو اللي ابتدى على النلدة دم حاجوني فادي دو يدي جريباد جيا بمكو بما نريد أن يبول دين جيت الحمد سنبي كورونا فيروس إبيديمي سنبي كوليرا يكو نندي دم دهو بندرا بجول بتد بيكو نيبول دي على النلدة دم حاجوني أدن هي ونلدة فادي جيا بمكو وجيري بوب وجيا وحاجوني نبي مبادر تكن بيين ببئ يدو ونكو نلار ميدون هولي ونلدة دم حاجوني بيو يدي جريباد فجعله الله تعالى على ولي دير ولفت كويت هاجون كويت طاعون كويت كولرا كويت هاجون افيديمي كويت هاجون كورونا فيريز على ولي دم رحمة كيرمان للمؤمنين لسان كلام ما يدهن هاجون كيرمان دوانندم دوانندم كيرمان يبول على ولي دم كهاجري بويم بب كلام قوم دين دون دويم مريكو على هاجون ونيب واسوا دبانيك سو ما يهن هاجون كيرمان على هبتهم وبيانا على يرمتهم فجعله الله الله ولي دون يبولي تعالى وتوبي رحمة للمؤمنين الله ولي دونك يرمين دونان دي جول بيبين غم حاجوني جري بادب دونو كالاكو هبين دي جول دو هبين دوم دو يوضو أدون يموسل كرير مصيباج كالاكو هبين دوم سيرتا يمكو حاجون الله يافو محالا ببكتو جيمكو فليس من عبد يقع في الطاعون فيمكس في بلده صابرا محتسبا وانا نحي مشهد قوت منهبكو يتي في الديني منهبكو يتي دون يبولي كري دي وضو أدون caggal da nyawo hebi mo wal iyazu billah kanko do maccu da hajono jabo anda ko hoddirode allah o nyiba hajoni e leydi mako do woni do o wasa dogo do wasa wadde panike o wasa wadde amburuye o jodo hajoni e leydi mako wala o jodo hajoni wuro mako wala o jodo suudu mako o wada quarantaine o deja hajono anda ko hoddira allah ya'lamu tawmo andi annahu la yusibuhu illa ma kataba allah lah tawmo fibe berna mako de kanko kala ko hebi mo hajono ko allah hoddiri قلنا يصيبنا إلا ما كتب الله لنا ومن عند الله كهبت من سناك الله هدر أنن ستجول له بدون دو ينام وتنيرام كلك الله هدر ما كيتتم وكلك الله هدر أن يتتاكم قن سها صهيب نو ديجي وعندي يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له وعندي كلك هب مهاجنك الله هدر الله كهبت من جلنا دو هيارف لبنا يندري يومك فوف يندام كفرنا يتدم كفرنا دنج صهيب قالن إيمانكال illa kana lahu mithlu ajri ash-shahid sona wa habar ko yete baraji hajono mayde shafa yani mayde wald e bimaana so tay joomu maye odo nyaw e baraji yalla rokkama di ko baraji hajono barado hakone julbe he frebe ko yando shahodi e rawahu al-bukhari e odo hadith gadi ne selli e naton kadi hadith anasin e kanko odo anas radiyallahu anhu mahala wi qala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna allaha azza wa jalla qala إذا ابتليت عبدي بحبيبته فصبرا أوته منهما الجنة يريد عينيه رواه البخاري يودو أنس قدو يلتني وولد الله ونمك كان قدو أنس ويسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ويمن لنا لعلم جميع كسل ونمور من نبي إن الله عز وجل ألا تدد تورد حديث القدس وإيه إذا ابتليت عبدي بحبيبته سمي جريبي من مچودام ومي جغني ما حاجون حبيب حبيبته ون جلال مكديدي اذا ابتليت سمي جريبي ما عبدي مچودام من اتيامكو من نواني مو بحبيبته ون جلال مكديدي كرسنا دي مكديدي فصبر ومنير الله عوته منهم الجنه ويم يوبم سباب مودم حاجون كو يته الجن اي كانديدي سباب ماجيم واتنام كو يته الجن ادم غاندي ندو بودو هورسندو بودو ييده فوكو كو يته غيتامكو yawa neddo so tay pundi wadi dogata ko hajon ko uddude gitema jona wada defande gitema so wonko dilli hajon wala ha defande ko yesuma e ko nonne kadi bandiraabe dulbe teddi so goddo samiyama wala sa nangondiram e ko burta wajande foko yesuma goni gitede dun do woni ko neddo bani adam buri yidde nde wonno ko dum addata ha jagga ko dum addata ha rokka ko dum addata ha yaha ko dum addata ha jododa ko dum addata ha nyama ko dum addata ha joni bandiraabe dulbe teddi be njara kala ko balata ha joni nafoore e dum addata ha janga ko dedo git e do noggite buru hoosinere danda ngal ko neddo jogi en mamburu mako e terde mako e ciagal fitara mako ndu e jomirado wi ha joni izab talaitu sunu jaribi ma abdi ma chudan bi habibatihi gite mako de didi woni o perdi gite mako wumi hono andanda hore ma no annabi yaqubu wumirno ni e walla ha jonna abdullah ibn abbas wumirno ni walla ha jonna ado ha joni abdullah ibn umm maktum no wumirno ni
e ha joni no andanda hore ma no kiski wumirno ni neddo joginodo gitum hankande andanda hore ma Allah nawi gitidino cerno Yunus en wumirno ni e jomu munyire Allah o jabri Allah ndesana Allah wi fa sabaro munyi awwatuhu mi watana mo min huma e majji aljanna mi yoba mo aljanna e yurido mo yi aynahu gitede didi rawahu al-bukhari e no tokka di hadith goddo ha joni bandirabe julbe teddube وانا ابا ابن ابي رباح امراد وضع عطاء قال ويقال لي ابن عباس اودو تابي يانكي مو غاندا هورما وردي صحابه جنجي صحابه كانكو ودو عطاء وي عبد الله ابن عباس رضي الله عنه ينيكم الا اريك امراه من اهل الجنه فقلت بلى قال هذه المراه السوداء اتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت اني اسرع واني اتكشف فدع الله تعالى لي قال صلى الله عليه وسلم إن شئت صبرت ولكن الجنة وإن شئت دعوت الله تعالى أن يعافيك فقالت أصبر فقالت إني أتكشف فدع الله ألا أتكشف فدعا لها صلى الله عليه وسلم متفق عليه رواه البخاري ومسلم حديث ميدا ودو رباح ودو قوتي تابيان كما قلنا داخر ما وردي جنجي صحباب وي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما بيانيك ألا أريك امرأة من أهل الجنة وي متن حالا تام مهلما يمب مهلما دب حجن جياد يمب على الجنة فقلت بيمي بلا يا عبد الله بيمي بلا أهنك حل من يدي يدي يمب على الجنة قال عبد الله بن عباس بيمو هذه المرأة السوداء أورا دب بلج من جيدارو كان قول عبد الله بن عباس جوفي دون دب قوتن دستان بلج وي أورا دب بلج ورودي أتت النبي صلى الله عليه وسلم اتغيدا من هاجون أريا نلاد كان قولوا الدب فقالت وي إني أسرع وي من دي إني أسرع وي من دفت دي من دي يلتحق إل ونن يو هاجون عند الله هارما جانا ونقتن نلسان حق إلا ويح حق إلا ويرنا وينا كان غاروني كان قولوا الدب وي هاجون من اللي بيمانا دونكو تايشير إيجنا جوكي جون ولا كورن غاني تودون وني وي من دي يانا هاجون السحاج oy inni atakashafu oy so mi yeni kadi gudde de woppita kam bandam fu yalta bowal de san mi wirto oy so mi yeni ha joni heddo kango debbo o serta e cumci mako fof o wiyani nelaade men fa du Allah ta'ala li o wi nodanam Allah nyaagano kam Allah inde andanda hore man de o do nyaw ha joni Allah hokka kam cellal qala alayhi salatu wassalam nelaade wi in shi'ti sabarti wala fil janna nelaade wi sayidi munira Allah gonda e nyaw Allah hokkuma ali janna ko in shi'ti da'awtu Allah ta'ala sayidi min nodda Allah an yu'afik tan jidda kare ko sellude kare mi nyaago Allah ha joni yo Allah sellide kono sa munyina ha joni ko aljanna wodam fa qala debbo yo asbir o ya rasulullah so tay konon al hala way so tay mi munyi ko aljanna wonani way mi munyata ha joni mi munyata mo wonday nyaawo fa qala nalada wi inni fa qala debbo yo onsa inni atakashaf o ko non jaawa ha joni ya rasulullah o so mi yalti hakile guri de woppar kan banna fo yaltat bowal e do hala no way fadu Allah way noddu Allah Allah atakashaf oy noddana kam Allah kam so tawi mi yani mi yalti hakkile taw kude gude de accita bandamdu wasa ha nelado do ani debbo ande san hankande heddi hay sinno o yani o yalti hakkile gude de ha joni jeta kono kolo e bandu makkudu hay kala makko samata hay pade makko soltata ko e chomji di fon nangata bandu makkudu o wirtata ko kanko debbo o wonde nyawo e dun na ha joni be barkani du'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam صاحب المعجزات سب الدعاء والنبي جوم على ركي كويت كاويساج تشغل من تو حديث عبد الله بن مسعود وانا ابي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كان كودو صحابي الجليل قال وي كاني انظر الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الانبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فادموه وهو يمسح الدم عن وجهه وهو يقول اللهم اغفر لقومي فانهم لا يعلمون متفق عليه بين البخاري ومسلم كان قول عبد الله بن مسعود وبي كاني انظر الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الا ما في دار نلا دو حاجون هدو ميجو كان قول عبد الله بن مسعود ومن دار نكل غوتل وهو الا ما في نجا ونلا دو ميدن حاجو ميدن دارم يحكي نبيا كان كون نلا دو ميدو محال تغا حاجون النبي من الانبياء نلارنا حالا الصحابة غوته النبي جي النبي جي الله صلوات الله وسلامه عليهم ودو النبي جي ضربه قومه يم مكبه بي بيمو تن بي بيمو كان بي يم مكبه اند بي بيمو دي فأدموه بي جي جنمو بي جلتني جي جنمو مكبه فسي هورا مكندسان
be pima eden gandi annabe be fiyam annabe be riwam annabe be radam en gandi annabe be hirsama ni annabe be waram dum do won ko qur'ana holli fa admahu ben jaltini ji jame makko wa huwa yamsahu kanko do annabi jo mum momta andama ji jam dam an wajhihi ga yesu makko wa huwa yaqulu annabi jo nabi allahumma ya jumiyam ighfir li qaumi ya fu yimban be fa innahum la ya'lamun e ya fu yimban be ha jon kambe be ganda ko wadi do ko be ganda muttafaqun alayhi e do en jido ha joni jomirado tabaaraka wa ta'ala e no wire qur'ana e kanko woni ha joni ya'lamu haythu yaj'alu risalata allah na andi do wadata nelal makko gal be do annabebe allah neldi be jikkuji mudi towdi wondi dowdi e gilata andanda hore ma munyal gilata wete yafu e heccide bernde e ha joni gongdide kongol e dimago be do annabebe ko ni woni ko allah neldi be e dum do non nelado meden ha joni hal tawdo annabiji mbo yimbe mu fiidum be pima ha ben jaltini jiijam e makko kanko annabijo mum moma ha joni jiijam e tinde makko de e ha joni o wi e joomi am yafu yimbe be ganda ko mi annabijo be ganda ko be mbadi ko bonande mudum e dum don annabebe kambe ko ni o inde san e nelado meden alayhi salatu wassalam allabi mi ko raufur rahim ko jurmo todo ko kecce berndo e ko bil mu'minina raufur rahim julbe ha joni andanda hore makko ko kecce berndo da allabi no laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim annabi jari makko ne satte makko ne tiide makko ha joni ko ne yotto julbe tampere chadele ko kecce berndo yurmoto do ummo o kala julbe be o ma heccide bernde mabbe e ko nonde kada annabi jo alayhi salatu wassalam eden gandi ndew yehi ha joni de makka nabe salimu riimu o wari duubi andanda hore ma do makko do duubi yondi e mankan andanda hore ma duubi joyi jeego o mo nodda hay goto jabani nelare meden fayto ni nokku beete raw taif o yehi don ha jono wulliti ha jono o yittini be nelal joomi makko kambe yimbe taif kadi be sali nelare be jeddim ha jono be kabe nelare be radi nelare men be pimo kaaje be jamiri suba mabbe ha ngabe mabbe yeltube hakkilla yo jetto kaaje fero nelare be bugo nelare meden e be pi nelare ha be gaani nelare be koyde makko fo seeki be pi nelare men ha ji jam yalte mo dum nelare joodi to les nekido e ha jon kanko ne laade meda alayhi salatu wassalam e o wi andanda hore ma yo joomiraade yafo beedo be ganda ko be wadi ko e bonande ko be wadi ko e o saha malaika jibalu malaika ha jon jogi do kaaje o yotti ne laado o yi ko allah nili kam faade ma do holko jidda mi wada beedo mi jippina kaaje de dow mabbe walla ha jon honno mbada mi munna leyndi e mabbe ne laade wi ala ne laade wi yama la'alla allah an yukhrija man yaqulu la ilaha illa allah e wi yama allah yaltina ha jon e der mabbe mun wi la ilaha illa allah e nelaade wi Allah yafo be ganda ko be wadi ko e dum do woni bandiraabe julbe teddube o do hadith ko mi won holli en e nelaado hala do elle ma taw nelaado do wadde ko ta'rid o wadde ko ta'rid ha jon ko ko heptinoma ha jon kanko nelaado men o wadi dum taswir o holli dum woni ko annabi jo goddo wonno kono wallahi kanko hoda ko dum do wonno jikkuji mako ni o wana ko jafoto en jengino ko yete fatu makka e fatu makka nelaado men alayhi salatu wassalam dalaro tumo dawle o ari uddi makka e holko be mbi e ndabe yottinde kambe fo be kulibe payi nelaade meden alayhi salatu wassalam holko wi e o namni makkanaaɓe fof no jooɗi o holko cikkuɗon hannde ko mbaɗanmi on wona kam cikkuɗon hannde hol miijo moɗon hannde allah rokki kam dowle mi arti e makka e hannde hannde goɗɗo ala konngol komin jogii konngol holko miijiɗon hannde ɓeyi ko karimun ibnu karimen o yi an ka ɓeewi an ka tedduɗo ɓe tedduɗo min jorte ma ko yaafu e min jorte ma ko yaafu e ha jone nelaaɗo meɗe wi ishabu antumu tolaqa nelaaɗo wi jehe onon fof kon yaafaɓe mi yaafimama kanko nelaaɗo meɗen alayhi salatu wassalam la yejii sayyata li sayya walakin yaafu o yessu e kanko nelaaɗo meɗe o yoɓata bonande so waɗama bonande walakin yaafu o yessu o yessuahu kanko nelaaɗo men o yaafuto ha joni o ɗurno e caggal muɗum ene woodi hadis e hadis mo gandanɗa hoore maɗa e yiyama ko wattande hadis meɗen e woni oɗo hadis abdoullah ibnu mas'ud qala wi dakaltu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam abdullah ibnu mas'ud o yimi ari e nelaaɗo meɗen howa yuwako o yimi garmi e nelaaɗo ñande wootere omo muusi kanko nelaaɗo meɗen ko hoore makko muusere yo ko reedu makko yo e o tawi nelaaɗo no woyto muusalla fagultu mbimi ya rasulallah e he maɗa nelaaɗo allah innaka la tuwako wakan shadida e he ma nelaaɗo annde kaka pawaɗo annde paali heeɓima annde kaka ñawsuɗo e annde aɗa muusi muusalla muusuɗo abdullah ibnu mas'ud wiyani nelaaɗo qala alayhi salatu nelaaɗo wi ajal ahankay inni o ako ha jomi miɗen muusi miɗen paale e paali ne wawi yettade kam miɗa heeɓa paali kama yo ako rajulani miɗa heeɓa paali paali am no muusi nono ɗeno wayi muusude wayno kono worɓe ɗiɗo min komin moɗon ni e nelaaɗo meɗe so heeɓino paali o heeɓino ko wiyete ñaw e ñaw ono tampina nelaaɗo o fodde yimɓe ɗiɗo ko tampata e ñaw muɗum
nde wonno kanko nelaaɗo meɗen kanko woni ñaagi joomi makko haa jooni ko denndaangal lebte e caɗeele kono jogoɗo yettaade ummo e so tawi ñawsi walla rewndu ɗum e makko haa jooni hoyfnana leñol ngol e nelaaɗo wii inni uwak woyi miɗe muusi haa jooni miɗe paale kama yuwak honono fali hono heɓirta pali rajulaani min ko ngoro ɓiɗiɗo e moɗon musallama ɓe ɗum woni musallam min annabijo alayhi salatu wassalam sabu heewde jogdi haa jooni kanko ko yoɓete kala ɗo yoɓeɗen laawo gootol nelaaɗo no yoɓe laabi ɗiɗi e kanko nelaaɗo meɗen allah waɗi ɗum ko ha jubdi makko nde heewa e kultu mbimi min abdoulah ibnu mas'oud zaali zalika annalaka ajrayni e sabu ɗum aɗa jogii jobdiji ɗiɗi